jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe biniraɓe jamma bela Allah yurmo musidɗo men salliti yafo ɗum kanko dendagal maɗe julɓe en gatti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiitede almudel ceerno commissaire politique mawɗo men Bacca Ba tawi goppirnoɗen ko nde almudel enen ndondiri kaahe ɗe ina nawa ha almuɓe woɓɓe tawiɓe ɗon jiiɗi habde mabɓe ko ɗon goppirnoɗen ko ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi feccere ñalawma yawti seeɗa almudel wondiɓe mum ndondima kaahe to tufde soro Mauritanie ɓe mballi joom kaahe en jolnude ɗe e nder laana goota gam taccude faade worko woore mabɓe foof yoɓama nogas mo almudel rondinono wolis mum o ɓeydinimo hen buuɗi sappo goɗɗi ko dañi caɓanɗe tati te ñalawma o suwa woɗɗoyde taw yentude hen ɓe pecci temedere nane subaka nde alkaati o sakkinoɓe nde almudel woni welkude hande de ñalawma ene jogori welde hande de o joɗɗani lebtede gam wasde addude dawol joni kamɓe foof ɓe timmini dayi mabɓe kala ko ɓe dañi goɗɗum ɓe ndesonoyta ɗum ko banggue goɗɗo noɓe keewi wadde ni joni kamɓe taro foof ɓe deggodiri ɓe payi garage Nouakchott ɗon tan almudel soyni almuɓe nayo nane ɓe ina gara ina moyla ina dirana ɓe almudel wi wondiɓe mum he daroɗen ɓe daari sala namni ko woni almudel jaabi on jiyaniɓe Salif namni ko woni almudel jaabi on jiyaniɓe sala namni wondude e kawis holɓen almudel joofiɓe wi Farba en eɓene gara te mbiɗa andi ɓe gartal ko haare Salif wi ɓe cuusa eɓe kuuli deete Allah firtiɓe almudel yami eyyi daroɗen tan haɓe gara walla haɓe ɓenna ɓe daari eɓe paada nden Farba wondiɓe mum jettimaɓe daari ɓe kucciri mabɓe kono ɓe mbiyani hay batte almudel wondiɓe mum mbi ina jawra ina jaaha ɗon tan Farba haali dande mawde daroɗe hande min ƴettiɓe almudel darti ruttimo ƴettore nde woore mabɓe foof tirani goɗɗo ɓe mbaddi pelip ɓe natodiri almudel fofni Farba ha weyi fukki e leydi o ƴefti leydi o ulli guite ɗe Farba haaci no dande mum fotirno Salif kañum natodiri e goɗɗo on garimo Salif wulli dande dow o woni e ƴettade omo wi hande mi ƴetti on komin garta ɗiɗo woɓɓe ɓe nangi sala hen goto fimo ndemde hoore tacciri ƴiƴam sala wulli ɓe mbari kam woyi heegam yoɓe kelli hooram ɓen ɗon ɗiɗo mbi coret gabbi e soyde almudel kañum ina jooɗi ha joni e dow Farba o salima ummade dow makko o woni e fiidemo goɓɓe yeeso omo ullamo leydi e guite Farba ina sakki less ina wulla ina ƴetto ina wiya ummoy doom an ɓi haramo ummoy doom an kuɗaɗo almudel ina jaabomo ina wiya mi ummoy dow ma hande mi heela almudel ƴetto bammakko an fuɗaɗo kudde lingel ñolngel Salif kañum ina tebti e wutte goɗɗo ha tiiɗi joye jo foof o ngara on wulla wi an mare ala ko mbawɗa so wona ngadde hande mi heela ƴetto Farba ha joni ina woni e less almudel ina wiyamo ande ngadmo mare ala ñiiɗi an ka ɓoccode ɓendi harma almudel wimo ñaw an woƴa hoore ma nde Farba kañum ne yinno ko ngadde ɗon tan ummini hoore o wi omo ngata junngo almudel meltimo hello Farba haaji o woni ƴettade yumma e baaba
almudel kañum ina jooɗi reedu makko ina jokki fiitamo goɓɓe salato sengo mum ina soppini bange mum ina waya hoore mum yeeso ngo fof wojji coyƴiyam e nder ɗum yimɓe ngari ha keewi ɓe jiimi e makko ɓeya goni fendude hakkude almudel e Farba heddiɓe ɓe e fi lombade hakkude Salif e goɗɗo o kono kamɓe fof ɓe cali sertude ɓe jokki haare maɓɓe almudel ina jooɗi e dow Farba Salif ina nanti ha tiiɗi e kabdiɗo mum hay goto maɓɓe liɓata goɗɗo o ɓe liɓodirta te ɓe gaccodirta Sala kañum ina soppini ha joni ɗo wonno ina luuha ko gasata mo fay juuɗe makko ɗiɗi ɗe e hoore sikkanno boom ko ngandi makko ndi koko sari boowal ƴiƴam makko ene ɓeydo yippade tan kankone omo ɓeydo wullude ɓe tinani ɓe matani tan ha oro police goto guusi e maɓɓe ñalawma dew o woɗɗoyi nangue fuɗɗima wulde kono almuɓe ɓe tinanani ɗum koye mumen gari eɓe jokki haare maɓɓe nden oro police o guusi e dow maɓɓe no nane joni kamɓe fof ɓe certi lawol gotol almudel Salif kañum e Farba e wondiɓe mum dogi naati soyde goto e maɓɓe fof eti rewde bangue mum e tufde tinde mum alkateɓe nayo taro safalɓe waɗeɓe e goto ɓalejo telli e oro police o teriɓe ɓe nanguiɓe kamɓe fof Sala kañum heɓani hay dogde Allah e museki koɗo gorel tan o soppinino omo woya omo nangue hoore siwtotonde ƴiƴam ko goto e safalɓe waɗeɓe ɓe nangue almudel kono ɓe tambidino no feewi ko adinde on nangatamo heddiɓe ɓe fof nde mbiyeno yo daro tan daari ha heddi almudel kanko o sali darade alkati o terima fodde hojomaji tati caggal nde o nangui almudel alkati o fiimo kelle beñoñci haw yi koode ñalawma alkati waddi hen ƴettoje harrat bayyat ndar mumat almudel woni e woyde ina luuka kamɓe fof ɓe jolna e oro police o ɓe parna police e nder ɗum ɓe ƴaani dispensaire goto mo waɗɗani police o no feewi ɓe gacci toon Sala wondude alkati ɓalejo heddiɓe ɓe fof jawtina police guddoya nden ɓe cokama fodde waktu goto ɓe cokta caggal ɗum ɓe gadda yeeso commissaire police o mbiyeteɗo commissaire Bal Souleymani Bayla kono o noddirte tan ko commissaire Bal Sala ne regginama addama hoore ina habba bandam kamɓe fof ɓe nannama e nder bureau commissaire Bal ɓe jooɗima ɓe takkodiri almudel e wondiɓe mum Farba e gondiɗo mum alkati ɓalejo o ina dari e damal ina hucciti e commissaire Bal commissaire Bal ko neɗɗo cewɗo jool joom gemeneji omo ɓorni wutteji alkateɓe e nder bureau makko omo ummi o dari o hucciti e addaɓe ɓe o wiɓe onon kam kono hangaɓe walla ko gonduɗo hay goto e mabɓe jabaki commissaire Bal wulli e dow almudel wi an no mbiyeteɗa hol sababu heddiɓe ɓe foof daari an mbiya darotako almudel ɓiri hoore jaabi dande less wi min mbiyeten ko almudel commissaire Bal wimo heyi haalnam indema haalnam indema mbimi mbiɗa andi kay ko almudo almudel heɓɓi wi komi almudo kono kadi mbiyeten ko almudel ko ndeɗo inde gandirami noddirtemi commissaire Bal deƴƴi ha ɓoydirmi wi eyyi joni almudel holko hannoma darade
almudel wi hannomi darade ko terɗomi o ko caɓar te ceernam winomi yomi rento caɓar. Commissaire Bal Hawa ceerno ma wi ya rento caɓar, caggal ɗum o daasi konngol o namni holko waɗi ceerno ma wiide ya rento caɓar. Almudel wi mi anda ɗum ko kanko namnete ɗum. Commissaire ummi wi joni noon on ji golle mon, on keli hoore oɗo miskine, on gañima. Almudel jaabi wona minen de ko Farba en. Commissaire namni kini wondude kalis ko Farba en, wona min de ko Bokarel en, ɓe dogi ko ɓooyi. Farba haali taƴi haali commissaire. Commissaire namnimo aɗa andi Bokarel en? Mbiɗa andi kay ko minen ndiidi ceerno. Farba jaabi ɗum commissaire. Commissaire heɓɓiti wi anne almudel holi sababu oɗon kaɓa. Almudel wi ko Farba en pali min mbiyene ketta kalis amen, nde min calino ɓe ƴatti min melbodiri. Commissaire yettiri e Farba namni Farba holi sababu jiɗɗon heɓtude kalis almudel en? Farba wi ko kamɓe tenno komin jagguno, ɓe pirti komin gaadondirno. Ko gaadondirno ɗon? Holko gaadondirno ɗon? Haalanam. Commissaire namdi. Farba wi min gaadondirno ko gooto e amen fof so nangi bagage yo goɗɗo o woppu. Nane subaka noon min ndewno koye kat gooro emin doga. Gooto e amen fof nangi woli, nden min jettima garage min tawiɓe ɗon. ɓe nangi komin nanguno ko ɓe cali ɗaccude, min pelli habde maɓɓe. Commissaire nandi e beltiɗo e jaabuuji maɓɓe ɗi. E dow ɗum o yettiri e Salif o wi onon ne holi sababu toon oɗon pirta aadi. Salif jaabi wi namno almudel, min so gonga mi anda e ɗe gueɗe hay batte. Commissaire fahi almudel wi onon kam boom hol sababu ni oɗon mbarodira e koye mon e yidde hebde kalis. Almudel wi komin fawaɓe dawi ñalawma fof mo Allah addi, subaka nogas e heedi buuɗi sappo. Commissaire wi eyi mo fayon ɗum? Almudel wi sernaɓe men. Commissaire wi son gaddani? Almudel wi so min gaddani min piya min ɗeɓa mayde. Commissaire namniɓe kamɓe fof ɓe jaabi e dande wotere e tengtinde ko almudel haali ko. Commissaire Bal felliti nelande sernaɓe mabɓe e humpitade gueɗe mabɓe. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe e musidɓe sehilaɓe, koɗo kadde tan ha ñande wonde so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama.